Jamwale mon musidɓe tedduɓe bandiraɓe Sénégal naɓe giɗo mon Ibrahim Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yoroyaɓe hofni on hande ñallal 14 lewru 12 hitande 2023 ɗo e Agnam Pante nder gendi Waalo Fendo bandiraɓe titone yewtere men hande ko wiide mo ñaami yoɓani ko mbabba non Pulaar wi holko jiɗɗen jopade en ji e nder gendi men Sénégal kalten hande fodde daawal balɗe e bandum goto fof darima walla hewɓe darima kucciti e lamɓe amin jiɗi ɗum laamu daro waɗa hen ko wawi kuccita e gardiɗo ma kedanɗoma to banggue laamu nela ɗum walla goytoɗa ɗum daro kam ne waɗa hen ko wawi hande noon yonti kadi ko wadde parrainage yonti ko ƴewde kayitaji mum yonti ko wote nana faya mbele ha joni en bertat tan juuɗe mbiyen gadde mbele ha joni ko noon jaabolul ngol ko ala foti wonde kay oɗon ballodiranno ko adi joni golle ngari ko mbatta hakkille annene mbaɗa fodde maɗa nde caloɗa ɓurede kartal mangal tamma ɗum e jungo mbaɗa parrainage ma ha feewa so woto yonti goota ha feewa moƴƴo ma o kedanɗomo o mo jakoriɗa o mo ballodirta o jooɗo to foti jooɗade ɗo janggo e jaam kadi jokkon golle kono wona hayso aɗa wotoya mbiya ko ma dokkeɗa kalis kala nde neɗɗo arema wima daranɗen leydi men mbiya addu kalis keɓa kalis kadi gamba kadi ɓe ndenduɗaɓe gamba kadi ɓe noddanɗaɓe gamba kadi ɓe jadanɗaɓe hewɓe goppa ko gollotono ko tawa an woni sababu bandiraɓe mbattodiren hakkillaji tengti ardi ɓe mbiyeten leader uji meɗen ɓe mbattodiren hakkillaji so tawi leader politique hande e gendi Sénégal sa wiyama wano Farba gomni tan firti ko a wiyama ya wano moƴƴi wadde bandiraɓe tedduɓe ganden koye saga ka heedi goto fof yo wat fodde muɗum mo ñaami yoɓani noon on Pulaar wi ko mbabba on jarama tedduɓe